weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Tambacounda to Gaabu to ɓundu to Dialigela ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diallo to Kidia e ko taali ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ETR ko établissement de travaux d'entretien routier ko société kalfinaɗo ko fate laabi e nder jokkoli leydi Mauritanie kala e gardugol Ahmad Tijani Thiam ɓe mbaɗi erango faade dendagal dognoɓe werlaji nder leydi he ha tengti noon e dognoɓe werlaji hakkude Nouakchott faade Nouadhibou e hakkude Nouadhibou faade ak jusne mbattata hakkillaji ɓen no fewi ɗeɗo balɗe usta vitesse uji caggal kayne teska kewgol poussiére e kewgol hendu e oɗo saaha e nder dina falde to leydi Sénégal leydi Sénégal heeɓi e oɗo saaha joni kadi 1.64 ujunere dose ko fate ñakko AstraZeneca haɓade mboroso coronavirus ha joni to leydi Sénégal banque mondial holliri tigui wonde ɓe kawri ɓe ciifi maɓe ballita leydi Sénégal ballal ngal 1.34 million haalisa dollar e ɗum qime ha 9.5 milliard taw ko franc CFA to leydi Mali Emmanuel Macron horejo leydi France holliri tigui o yamiri dendagal ko wiyete kay des opérations conjointes woni tigui ballodiral ngal dadiɓe koninkoɓe leydi France opération ngaji mbaddanno e dadiɓe leydi Mali nder dartoro ha laaɓa foof noon ko hollirde mette makko e oɗon coup d'état baɗaɗo e mbadi transition e nder leydi e mbadi transition to leydi Tchad alkamisa hanki o to recrutement waɗetno woni tigui to dadiɓe ƴettete yiɗɓe wontude dadiɓe to ƴettete waɗi garmi gara ha neɗɗo goto wasi hen fittade mum fodde sappo e jeetati wonɓe mbarmi hen to leydi Congo Brazzaville ko avion tawmo hinde jet privé mo Denis Sassou Nguesso ko kañum waɗa saisi woni tigui justice mo leydi France fawi hen junggo mum e yamirore société goto taw ko société libanais bisimilla moon e kelki hotodirte joni piren pattiren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake jam gondaɗo hono Demba Ba gorko mo Dialigela tawteɗo to leydi France omo habra omo tintina dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala tawateɓe to Tambacounda to Ngaabu tawateɓe to Tambacounda to Ngaabu to Dialigela e ɓundunkoɓe kala wonde ko ñalawma aljuma hannde o goski mawni ko biyetenoɗo Moussa Ousmane Sileymani taw ko ɓi Mariam Sall to Tambacounda goski mum noon gurnoɗo to leydi Allemagne ko aljuma hannde o goski ummoto to leydi Allemagne ko ñalawma janggo aset janggo sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ko nden tigui goskiki yettoto to Dakar soko yettima to Dakar noon ɗon kay soɓe ƴetti goskiki to Bowal laaɗe diwoje ko ɗon tigui ɓe kirdata ɓe jaɓana Tambacounda ko ñande altine ɓawo janggo noon sanga waktu ñande aleta ɓawo janggo woni dimanche sanga 10 heures woni 10 waktu sappo e ko nden tigui o wirnete to Tambacounda eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe hoddiɓe kala guure koddiɗe kala siftinde on noon yettini ɗo wulago ngo e musidɗo men sehil men Ba Demba tawateɗo to leydi France taw ko gorko mo Dialigela ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe dorotake kala
ceerno jibisi ene jogii leɗɗe e fannuji ɗiɗi heen fannu gooto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 13 rafini yaltayma haa laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma haa laaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahlita ha habba walla on janowo baragal ceerno jibisi ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno jibisi ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno jibisi ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno jibisi ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno jibisi ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno jibisi ene tawe nder naksota base makko mawɗo ne tawe nder naksota leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno jibisi ma adde ha yettinma ceerno jibisi ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego ñooro nder leydi maɗi woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma naya lewru korse hitande ujunnaje 2021 kabaruji men e ɗemgal pulaar e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbirɗen gardiɗi kabaruji men kotol iɗi Mauritanie pudorɗen société éther ko société halfinaɓe ko faati e pewnugol laabi e nder jokli leydi Mauritanie kala e gardugol Ahmadou Tijani Thiam société o noon ene waɗa habra dendagal bandiraɓe ha tengti e dow dowɓe otoji tawateɓe ndera leydi he ne mattata hakkillaji mumen no fewi ɓeydo rentade usta vitesse uji e oɗo saaha joni saabu koye kewgol keneli e kewgol poussiére e oɗo saaha joni tawa on poussiére ɗin keneli ene kaɗani neɗɗo yiide ko woɗɗi guite mum seeɗa eɓe kollira kadi on poussiére noon eɗen ɗum hendu e on poussiére ene saabo kadi ha yoga e nokkuji goudron ngaji ɗi uddo ceenal wawa arde hen ɗum noon ɓe mbaɗa erango faade dendagal ɓen dognoɓe werlaji nde mbattata hakkillaji no fewi nden to usta vitesse uji keddo tigui e yamiroje woni ko witele consigne sécuritaire ɗum noon eɓe gandina kadi ha tengti noon e ɓen dongoɓe werlaji taw ko dogoɓe hakkude Nouakchott faade e Nouadhibou e hakkude Nouadhibou faade ak juge gollotoɓe éther noon ɓe kolliri tigui ene tawe oɗo saaha joni e nder nokkuji kala taw kadi ko parɓe wadde intervenir kala kay toɓe nani e oɗo saaha joni wonde goudron o ko fuɗɗi ubbede walla ne waɗi to waɗi caɗele kala koɓe parɓe gam wadde intervenir e kala nokkuji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar jagoɗɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aden hono Sidi Wul Zahaf o holliri tigui wonde e nder jokli leydi Mauritanie kala ñande alkamisa hanki o ko ujunere temedde joyi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe tato kolkisono e nder holkiso he noon tawama tigui hen e nder tawama no capanɗe nayo e joyi neɗɗo ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe kadi hen capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo testama
ñalawma tawama celli paati galleji mumen ɓe kolliri kadi yimɓe ɗiɗo kawrela dialla limiti ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ñande alarba ɓennuɗo Mouhtara Wuldahi ko ministre de la culture ko kanko kadi jooɗi kanko kadi woni jokkodirɗo hakkude gouvernement o e suudu sarɗiyeji leydi ndi kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement e saaha noon o waɗanno commenté ko fate jonde jagorɗe jooɗinode o holliri tigui e nder haalande makko nde ñandiyankoɓe namdimo o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni fodde temedde jeegom ujunere neɗɗo taw ko dofolɓe nder leydi Mauritanie woni miskineɓe ma mbaw hebde ko wiyete assurance maladie hano hannirtini assurance maladie noon woni so tawi a heeɓi ngal kartala dendagal safruji maɗa an e galle maɗa e sukaɓe ma kala ma on cafro hano hannirtini tawa hay mbuɗu on joɓani o holliri noon ɗum noon foof ene jeeya e eɓɓoje taw ko eɓɓoje de Mouhamed Cheikh El Ghazouani hawrejo leydi ndi ko eɓɓoje ɗe o hollirno e saaha o wonno e ruuma guila saaha o wonno e ruuma jarribo o holliri noon dendagal walla ko ɓuuri hewde e eɓɓoje ɗe kanko hawrejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani o haalno fodno e saaha wonno e ruuma jarribo e oɗo saaha joni o gollima ɗum kadi omona jokka ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar jen ha to attara Mohamed El Hassan ko ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mo leydi Mauritanie ñande alkamisa hanki o fawi haare makko armenide noon to attara taw ko faati kay e mahgola golle noon ɓeydugol ndiyam e nder wuuro attara ha no hannirtini ɓe holliri noon ene tawtora noon on ene holliri noon addani kay ɗen golle ko yidde kay oɗo saaha joni wuuro attara e ko taaɗi ɗum kala yo serte ɗom ka ha laaɓa o holliri noon o holliri ɗena golle noon e oɗo saaha joni ko maade kay ko asde fodde boyli joyyi taw ko ɗina boyli joyyi kala ene mbawa tigui jokkodirde e fon ene mbawa jokkodirde tigui ɗina boyli joyyi ɗi gaseɗi kala taw ko keesi ene mbawa jokkodirde e pompage ene mbawa jokkodirde tigui ene ɗine mbawa jokkodirde e nokku to pompage woni pompoji ndiyam tawateɗi e nokku to wiyete tayyare isdira beele kadi kanji kala eɓe mbawa kay e oɗo saaha joni ɓeydude hattani kay ko fate ndiyam saabu kay oɗo saaha joni hattani mabɓe ko kala heure ko temedere métre cube so tawi kay ɗen golle gollama ha gasi kala waktu eɓe mbawa tigui rokkidde ha temedde ɗiɗi métre cube ɓe ma kadi londe mawnde woni tigui ko wiyete cuve mawɗo no fewi mo temedere métre cube so tawi kadi ɗen ɗum noon taw ko nokku to wiyete tayyare isdira ɓe kolliri kadi so ɗum nden londe waɗama woni on château d'eau so waɗama ma ɗum waw kadi ɓeydude hattani e oɗo saaha joni ɓe jarata ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom métre cube kala ñalawma so nden londe ma ha noon ɗen golle so gasi kala waktu ma kala ñalawma tigui ɓe battu hebde ha ujunnaji jeegom métre cube ndiyam ha joni koye on fannu keddoɗen kanko jagorɗo holliri tigui wonde wuuro attar ene jeeya tigui e guure nder leydi Mauritanie ɓawde fodde kay ɓen touriste araɓe wangade kala saaha nde leydi Mauritanie ɗum noon wuuro ngo yidde mabɓe kay ko wuuro ngo nde serate ɗum ka ha laaɓa ene tawtora cérémonie o noon hono directeur général société SNDE woni société halfinaɓe ko fate ndiyam biteɗo Mohamed Lemine Wul El Biya on e holliri ɗeɗo golle paydude ne fewi ko golle taw kadi namdiɗe koppereje ɗe kewi koppereje kewɗe ne fewi saabu ko golloto hen ko 1 milliard taw ko haalisa guyam ɗum foof ene jeeya e eɓɓoje hoorejo leydi ndi eɓɓoje mum ɗe o inniri mais priorité ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinade ko fate Cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi sappo e goho neɗɗo kolkisa e nder holkisa he capanɗe nayo e ɗiɗo tawama e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen so ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen tato piccal capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓen capanɗe nayo e ɗiɗo hen ɓen capanɗe nayo e ɗiɗo e nder ɓen hen capantati e nder ɓe cellanaɓe ɓe hollirama tigui capantati e goho keptin capantati e goho e nder ɓen noon ɓe cellani hen capantaro e ɗiɗo hollirama tigui ko wiyete ka commune woni tigui communautaire hay goto anda to ƴetti ndiɗon rafiji ɓe koli sappo heddiɓe ɓe noon ko wiyete contact civil ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen capantati e goho kepti cellal mumen hano hannirta ni tatone tampisane ma ballite to banggue fofango leydi hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi leydi Sénégal noon tuggui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara capanɗe nayyi e goho ujunere e temedde joyyi capanɗe jeetati e goho
ko neɗɗo fiɗaɓe hen 50 ujunere temedde ɗiɗi e neɗɗo goto keftino cellal mum e ujunere e temedere 54 neɗɗo woni ko hawrela dialam e ñalawma hannde o ko temedde ɗiɗi e 54 e joyo ɓe cellani wonduɓe coronavirus ɗum woni hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen on fannu leydi Sénégal heeɓi ujunere temedere capanɗe jeetati e nayyi ujunere woni 184 412 temedere capanɗe jeetati e nayyi ujunere fayi temedde nayyi dose taw ko ñakko ko fate haɓade coronavirus ngol ñakko noon kongo hinde AstraZeneca ɗum noon koye mbadi haɓade mo rosso coronavirus ko adi oɗon lo noon taw hollirnoɓe ɓe keeɓino temedere nogas nayyi ujunere dose AstraZeneca e mbadi ko wiyete Covax woni tigui en ɗum noon ko guila lewru mars ɓennunto ndu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen banque mondiale conseil d' administration banque mondiale ɓe ciifi tigui ɓe kawri wonde ɓe jaltina ballal ngal temedere capanɗe nayyi million haalis dollar ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi milliard taw ko France CFA mo leydi Sénégal ñamata ngal ballal noon ko yidde wallide leydi Sénégal kay e mbadi kay ummitade e mbadi haɓade oɗo mboroso biteɗo coronavirus ɓe kolliri noon hen feccere ko don taw kadi ko wiyete IDA woni association internationale de développement ko ballal mum beele kay leydi Sénégal ene wawa habtade mboroso hano hannitni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ade holliri hen weltare makko mawde no fewi e ɗeɗo golle pajjinde no fewi nde banque mondiale golli kay gam yidde ƴellidde wallude leydi Sénégal no sertiri e oɗo mboroso ha laaɓi ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal e nder Daka Gounassa ɓennuɗo woni tigui Daka Gounassa édition 2021 dediɓe gendarme ɓe leydi Sénégal tawteɓe falde Madina Gounass ɓe kolliri tigui wonde ɓe darima no doole mabɓe ponno wadde ko wiyete sécurisé yimɓe e guilor bien yimɓe e jeeyi mumen kala ɓe kolliri noon e nder opération ngaji mabɓe he noon ɓe mbawi teɓade marchandise uji kewɗi tawa kadi ko médicament ji ɗi faux médicament umminoɗi to leydi Guinée faux médicament ji umminoɗi leydi Guinée ɓe nanguidi hen kadi yimɓe jeegoma tawa hen jeeyo ko Guinée naɓe hen goto ko gambinajo ɓe kolliri noon oɗon marchandise taw ko faux médicament moɓe teeɓi jaaru muɗum ene qime ha 8 millions woni milliard uji ha 8 millions 284 860 francs CFA ɓe mbaɗi kadi koɓe nangi kadi e mbadi infraction ngaji ɓe nanni ha 300 000 francs CFA amande uji taw ko des amendes forfaitaire ɓe kolliri sappo e jeegom neɗɗo nanggama hen jeenayo nanguira tigui ko guyka jeegomo heddiɓe ɓe kala ko fati e trafic des faux médicaments so tawi noon koko fati e accident ji ɓe kolliri tigui hitande hikka nde édition 2021 Medina Gounass hollirama tigui nogas go neɗɗo kañumen woni gañiɓe e nder ɗiɗon accident ji hay neɗɗo goto mayani hen nogas go gañiɓe e nder ɓen nogas go gañiɓe hen jeeɗiɗo ko gañanɗe musde no fewi ko ɗum ɗo woni bila mo gendarme ɓe kolliri ko fati kay e ka Medina Gounass e hitande 2021 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Tivaouane jayde witede immédiat ɓe kolliri tigui wonde alkamisa hanki o yanade yitama e nder galle Serigne Moustapha Sy gaddiɗo catala bitengal Moustarchidine gendarme ɓe noon ari ɓe ubbiti yanade nde e wiide jayde nde kay ɓe wonde ɓe ubbiti yanade nde ɓe jaadi e goski e yamirore autorité ji judiciaire leydi ndi enquête noon nana uddita hen e yamirore procureur de la république beele kay ene ande hol jeeyɗo yanade hol jeeyɗo goski e holko woni sababu mayde nde kadi ma en gartu hen so tawi en keeɓiɗo ko laaɓi ko kabaru noon mo jayde witede immédiat holliri ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena gam hollirde mette mum noon e laamu e oɗo saaha joni laamu leydi Mali e gaddugol colonel Assimi Goïta nder guiɗɗol laamu transition diwi jobbini e jappere hono Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliri mette makko no fewi mette makko noon ɗe o holliri ko rakkude yamirore kay ko fati dendagal opération ngaji conjointe woni tigui e kala saaha opération ngaji leydi laamu dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan tawteɓe nder leydi Mali kewi waddude dadiɓe leydi Mali de ɗum dartoto ha laaɓa e oɗo saaha joni hollirde mette makko o holliri kadi militaire uji o holliri noon wonde militaire uji o holliri noon wonde kay e oɗo saaha joni o holliri kamɓe militaire guila kadi o haali nden haalande guila e coup d'état gadan o wonde militaire uji kay place mumen ko caserne woni tigui ko nder base uji militaire wona to palais présidentiel wiide noon kamɓe militaire uji ɗi yooɓe dutto e base uji mabɓe ɓe ɗacca yimɓe dawrugol keddo e dawrugol ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali OIF woni organisation internationale de la francophonie ko catala e kolliri kamɓene e oɗo saaha joni caggal nde CEDEAO yooɓi yowi tigui ndeɗon joyi leydi Mali
Mali kamɓene ɓe joyi leydi Mali ha diwa oɗo saaha joni ɗum noon ko caggal kayde ɓe caggal kayim de caggal kayde witeɓe caggal kayde ɓe jooɗi batu mabɓe taw ko batu ñalawma hanki onde ɓe jooɗi batu ngu ɓe kolliri kadi ɓe mbaɗi erago noon nde oɗo saaha joni kono bandaw gonnoɗo hoorejo laamu sabbordu woddude hoore jagoɗo mum hono Mouhtar Wan oɗo saaha joni wonɓe résidence surveillé no goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ha laaɓa mbawa jokkade haaju men dendagal ko fawi mabɓe ko foof fawte ha laaɓa ɗum noon ko alkamisa hanki o catanle CPF woni tigui conseil permanent de la francophonie nde jooɗino ko nden tigui ɓe mbawi ƴettude ɓe kawri e ndeɗo feere siftinde on noon OIF ko catala tafgal guila 1970 ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali jehen ha to Meneka e nder falde nokku biteɗo in kin bandan in ko hirnage ene tawi to hirnage Meneka to noon ko sagataɓe dadiɓe sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen tigui mbaɗi janguji mumen e gurel taw ko gurel ɓeena aynaɓe hollirama tigui ɓe jooɓima hen pittali yimɓe jeetato ɓen jeetato waraɓe hen nayo ko jambureɓe nayo heddiɓe kala ko sagataɓe joguitiɓe jeeyaɓe pelle autodéfense woni tigui sagataɓe dartoɓe kala saaha rende guure men e rente jeeyi men ko ɓen nayo mbara wondude e jambureɓe nayo hollirama kadi dendagal jawdi mabɓe e dabeje mabɓe kala ɓe wat boniɓeɓe ɓe coggi ɓe jaadi hen yimɓe wuuro ngo noon hewɓe mabɓe oɗo saaha joni nandoga ɓe hen ene payto nokku biteɗo tim fandima heddiɓe ɓe ne payto wiyete isgrade ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar jeyanta leydi Mali ha joni keddoɗen commune Dabiya noon hono Mamadou Koyate ko cukko maire commune o waɗi ballal waɗi golle payjunɗe no fewi taw kadi ko golle ɗe commune o yawata yejjidde ɗen golle noon ko caggal kayim nanude junggo e jiifa o yaltina fodde sappo ina million francs CFA o sodaniɓe tigui ambulance taw ko ambulance médicalisé woni tigui oto nawo ɓen ɓe cellani o holliri noon yidde makko kayim ko dendagal ɓen ɓe cellani kala taw ko folɓe nawede nokku to wiyete CS com ha to hôpital uji mawɗi ɗi kala mbeɗene wawa nawede e oɗon ambulance commune Dabiya noon tawateɗe nder leydi Mali ene tawe tigui temedere 20 kilométre hakkude mum e Bamako ambulance o ko médicalisé mo hinde toyata commune o noon kadi holliri hen yimɓe commune o kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi wonande kay oɗon cukko maire biteɗo Mamadou Kouyate ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali garten ha to Bamako kewi kay joni e nder Bamako koye kala saaha ko sagataɓe bandiji biftade sukaɓe tokosɓe e nder wuuro Bamako lamorgo leydi ɗi namdo kay ne jeeneten nde mbawata woppude ɗiɗon ɓen sukaɓe hollirama tigui e nder ɗeɗo balɗe sukaɓe hewɓe biftama yogay mumen ni ha e oɗo saaha joni nana ɓiile juuɗe ɓen biftotoɓe cuwa woppede taw ko ɓoyani ko noon ko cukalel tokosel guel duuɓi tati kañum tigui bifta yesso école mumen to leggal bitegal kala bonkoro balɗe janggo mum ni kamɓe sagataɓe biftiɓe cukalel guel ɓe namdi tigui nder réseaux sociaux ji nde jinnaɓeɓe mbawata yaltinde 600 000 francs CFA woni temedere nogas ujunere taw ko francs CFA ne jaltinta ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi kay eɓe jiiɗi ɓinguel mabɓe ko mbawi hollirama tigui to rewata refta kala ma ɓen mbawi yaltinde kay ɗena koppereje nde ɓinguel guel wawi woppitede ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to Kebila noon ko sagataɓe ɗiɗo tumaɓe kay wonde ko kañumen mbanno jangu wanno ngu e nder base walla ko e poste contrôle to Bougani kañumen teeɓa eɓe tawe oɗo saaha joni e juuɗe gendarmerie mo kuma e juuɗe gendarmeɓe ɓe kolon jiiba noon ɓe garno tigui koɓe garni noon koɓe pella kamɓe naggaɗi kamɓe kala noon ko nder hôpital caggal kay nde docteur ɓe teski tigui wonde kay ɓe gaari ko safrade kamɓe ɗiɗo foof eɓe goɓe fellaɓe tawa kadi koye nder centre biteɗo CS com ko nden tigui nde teski ko kureɓe pella ko nden no wawi noddude gendarmeɓe ɓe mbawi wadde enquête kay haaɓe teeɓa e oɗo saaha joni eɓe tawe juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki hen kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni sen ummima to leydi Mali ko to leydi Tchad paɗen alkamisa hanki on ko pelmodiral muskal waɗi hakkude ɓeɗon dadiɓe ɓe leydi Tchad hakkude mumen kay sagataɓe yiɗɓe wadde recrue woni tigui ƴettede gam wontude militaire uji e nder leydi he hollirama noon neɗɗo goto wasi hen fittani mum sappo jeetato neɗɗo barmi hen ɗum waɗi ko nder wuuro witego musuro noon tawe temedere capanɗe jeenayyi e tati kilométre hakkude mumen ñamena lamorgo leydi ndi yimɓe arnoɓe wadde recrue ɓe noon ɓe kolliri tigui saabi pelmodiral ngal ko oɗo saaha kay ko teskede ɗum heewi leñamago e heedagu laamu ngu noon koko yetti ɗum ha sori ladde kabaruji men ɗemgal pulaar sono mima to leydi Tchad uddirten kabaruji men koto leydi Congo Brazzaville hono cour d'appel mo Paris ɓe dokki yamirore kay wonde ɓe gonɗini ɓe dokki wonde alkamisa hanki on ha tati lewru juin wonde jetta privé tawa kadi ko lanan diwa kam jeeyi kan lanan noon ko Denis Sassou Nguesso ko hande ka hinde jetta privé kan lanan noon ɓe kolliti koko waɗa saisi e oɗo saahaji woni koko fawa e junggo caggal kay nde ka juurino to Bordeaux wuuro tawatego e nder leydi France avion noon komo
inde Falcon ko jet privé Falcon X ko société commis ko société biteɗo commis spex ko kañum fawi e kañum tigui portunoɓe plainte caggal kay ene rawɗe ñamade ɓuttore no fewi ne rawa leydi ndi woni laamu dénonciation gueso eɓe ndewi ɗum ñamade ɓuttore no fewi ɗum noon nden ñamade ne ƴiime ha feccere milliard taw ko halis euro nden ñamade kadi ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e kala saaha noon kanko libanais o kata ko homme d'affaire e kala saaha omo porta plainte laamu leydi Congo Brazzaville ñalawma hanki o noon laaɗa ndi o ko ka wawi taw ko jette privé mo dénonciation gueso ɓe pawi mum junggo to Paris to tigui leydi France to Bordeaux e oɗo saaha joni noon hono laamu leydi Congo nana dari ha tengti ambassadeur mabɓe tawete ɗon de leydi France nana dari kay beele avion ne wawa woppitede saabu ɓe kolliɗi noon laana kam eko jiiya tigui tawa kadi ko gueɗe diplomatique woni tigui ko gueɗe bien diplomatique ɗum noon fotani waɗede saisir e hurma diplomatie hono tigui convention mo verne yamiri kono cour d'appel mo Paris yadani e gon miijo ɓe kolliri kadi wonde avion o ko avion d'état ɗum fotani waɗede saisi kono la cour d'appel mo waala fendo koko yeddi ɗum ha suuri ladde oɗo saaha joni koye on pooɗe ndure tigui laamu leydi Congo wondi hakkude mum e justice mo leydi France musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko Saydou Abou Bah ketki balaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.